شهر الغفران يا أجمل زمان. علمنا الإخلاص، علمنا الرجوع لرب غفور رحيم ودود. نورك فينا يبقى طول السنين. رمضان أتى، رمضان أتى، فرحة في السماء. waɗoɓe participé e concours concours o noon ina yeehi hen fodde yimɓe capanɗe joyi ene yii hen fodde yimɓe capanɗe joyo e nder capanɗe joyi hen e nder capanɗe joyo he ɓe namda hen tan ko yimɓe tato ɓe namdi hen tan ko yimɓe tato e nder tatoɓe e nder tatoɓe kanko ari hen position ɗimmo kanko ari hen ɗiɗe biijo ɗum noon ko hunde yettirtede ɗum noon ko hunde yettirtede Allah e tinnare makko e tinnare makko tinnare jinnaɓe e makko tinnare jinnaɓe makko sabu haade kanko ko jinnaɓe ɓe sabu hade kanko tawo ko jinnaɓe ɓe caggal jinnaɓe ɓe caggal jinnaɓe ɓe ene jogui lombiɗo ɗon ne wiye ceerno makko ene jogii lombiɗo ɗon ene wiye ceerno makko ko yimɓe teddinirimo ko hande ko yimɓe teddinirimo ɗo ko hande on waɗi ɗum e makko ko on ceerno makko waɗi ɗum e makko ɗum ɗo en jettini on Allah ɗum noon e jettani ceerno makko Allah jettini jinnaɓe makko e ɓe Allah jettani jinnaɓe makko ɓe Allah caggal ɗum caggal ɗum en beltima no feewi en beltima no feewi nde Allah newna en jottiɗen ten kawɗon e ceerno nde Allah newnani en jottiɗen e wuro he tan kawɗon e ceerno sabu hanke en jokkodiri e ceerno ibnu Umar ceerno sabu hanke en jokkodirino e ceerno men ceerno ibnu Umar ceerno mbiɗen mo mbiɗen mo fof fof ko kamɓe ko kamɓe fof fof ko kamɓe ko kamɓe fof fof ko kamɓe ko kamɓe o wi o wi so en jottima so en jottima garto ceerno yen ngar haa ko ceerno ɗum waɗi gadureɗen toon ɗum waɗi gaduroyɗen to ceerno ceerno yiimo ceerno yiimo salmodiri makko salmodiri e makko weltima weltima ceerno ibnu weltima ceerno ibnu weltima seremɓe fof beltima seremɓe ɓe fof ceerno weltima basir ceerno en beltima eɓe tawa ceerno men ceerno basiru ceerno en weltima ɓe tawa ceerno ibnu noon hakke makko weltade ceerno ibnu noon hakke makko weltade o wi ko ɗon raɓɓiɗi o wi ko ɗon raɓɓiɗi so futuro juulama so futuro juulama yoɓen gartu yoɓe gartu toon wadde ɗum holliri ka wadde ɗum holliri ɓe beltima ɓe beltima wonno sababu noon emin kaala wonno sababu noon haala ka kanko lomtini min yomin kaalanmo ko ɗon kanko lomtiniɗe yoɓe kaalanmo ɗon wasata taw noon ma o jog ko haali hen wasata noon kanko ceerno ɗahata omo jogui ko kono kam haale emin jettanimo Allah kono kam eɗen jettanimo Allah eɗen duwonomo eɗen duwanomo kadi ɗum ɗo ko heeɓi ɗo ko kadi ɗum ɗo ko heeɓi ɗo ko yo ɗum won jigla e makko yo ɗum won nafoore makko ya barke alqur'ani la ya barke alqur'ani yo Allah newnamo omo yaha laabi omo artira yo koye Allah newnanmo omo yaha laabi omo artira ko ɓuri ɗum Allah newnanamo almuɓe makko heɓe jaha ko wayni Allah newnanamo almuɓe makko ene jaha ene gaffira ko ɓuri ɗum ɗo Allah ina wawi ko ɓuri ɗum Allah ene wawi ko ɓuri ɗum ina jorta kadi o waɗat ɗum ene jorta kadi o waɗa sabu ɗum ko janginta ko sabu ko janginta ko walla ko jangi ko walla ko jangi ko ina selli ina selli ina weeli ina weeli ina dahmi ina dahmi ɗum kadi woni wadde ɗum sukaɓe kadi o woni e wadde e sukaɓe waɗi eɗen jorti so natti yaade gueɗe mbaɗe ni tan ɗum waɗi eɗen jorti so tawi o natti yaade e gueɗe mbaɗe ni tan omo jogui ɓe lomtini omo jogii ɓe o lomtini en jettiri ɗum Allah no ɗum fewi noon en jettiri ɗum Allah legal no fof en feewi beltanima ɗum leegal ngal fof en beltanima ko ngal saaha goɗɗo wona fay saaha korka wona janggo ko jindere janngo ko jindere haɗani Allah kam woɓe jogi gacci haaji mabɓe kono haɗani yimɓe ɓe gacci haajuji mumen gayino citade yo Allah yoɓɓe moƴƴere to Allah yoɓɓe moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kadi bo en calmini jinnaɗo men mo jooɗiɗen ɗo e calminɓe dendagal ko ari jiɗɗirade nde ɗo moƴƴere Allah e wona ɗum ko en nandi no cettaji wiide ɗum ɗo heɓira tan ko barke Allah e miraɗo en sallllahu alayhi wa sallam barke Diane e barke ceerno en kono kadi e barke jinnaɓe ɓe ko daña fof ko barkeji mabɓe heɓira kono kadi kanko ne kewɗo ɗum tawa kadi ko omo hanɗi hen
kala ganduɗo jamɗaha andirimo ko Qur'an andirimo ko wawde Qur'an andirimo ko welde ko jangata enen kam ɗum wonno Allah waddi en e maɓɓe kanko ceersaji gila to Dakar ɗum gondi toon en jii darde maɓɓe gila toon e jangde hen ɓe garɗen tawɗen kamɓe ne wayno kala ko fonno hebde banggue Qur'an ɓe keɗi hay so tawi ɗum wonnama wondude e maɓɓe e juutaji kono ko jiiɗen e maɓɓe ko so hande so tawi ɓe keeɓi ñalawmaji baɗɗi enen kam to men tan dettani en nde wonno gila toon wonno Allah hollirno en wadde kanko dañƴe nde ɗo moƴƴere o omo haaldi hen taw kadi ko foti wonirde taw kadi kono yodiri nde wonno neɗɗo sahaji nde o hunde kono no heɓiri ni taw ko jinguiro o heɓiri ɗum walla eko way noon eko way noon eyyi kono kanko kam kala ganduɗo ene so wiyama o heeɓi nde ɗo moƴƴere tawa ɗum bettani hay goto tawa ɗum kadi hawnaki ɗum wonno ko hunde nde ganduɗa nde Allah loori ɗum e nder jomum feeñi kadi e boowal mum haa so tawi a yii jomum ala ko jiira hay ɗum so wona ɗum wadde ɗo ɓe jetta Allah no feewi wona ɗum ɗo Qur'ana kala ko neɗɗo dañi hen famɗani hay so tawi hoddirama ko mbuɗu muɗum o daññoto ɓayde tan mbuɗu mum astirinde koye Qur'an ɗum famɗani ala ko haala noon ko fotinaki en ñaagui Allah yo Allah hokku en naftorade enen fof moƴƴere nde wonno moƴƴere Qur'ana ene yaaji haɗata tan e makko kanko tan haɗata tan e jinnaɓe tan hatta tan e galle o tan hatta tan e leegal he tan bal mbiyen haɗarani hay wuuri he tan nde wonno moƴƴere Qur'ana kañum ene yaaji balɗe mum ene yaaji wadde ene jortino fof ma Allah hiɗinen e barke wona ɗum ɗo kadi ko yettude yimɓe fof e jarnude ɗum sabu mon fof nde tini ɗum de waɗi hen waɗɗiɗum haaji mum ɓe hen goppi darsi muɗumen ɓe hen goppi haajuji muɗumen ɓe hen goppi sohlaji muɗumen ngari yaltude e makko e wallodirde e makko e jaɓɓade tedduma ngal nde wonno wona kanko jaɓɓaɗon ko deftere Allah wona kanko jaɓɓaɗon komo deftere ɗe tillinano e muno o innana sallllahu alih wa sallam wona kanko jaɓɓaɗon ko baɓɓe saba wuuro o ceerno ko ceerno en jaɓɓaɗon seydil haaji o ɗum seydi jaɓɓaɗon ko ceerno men jaɓɓaɗon enen fof eɗen gandi yidde maɓɓe e Qur'an gila to ceerno mawɗo eɗen gandi yidde makko e Qur'an ha eɓe kaala o tawnano yimɓe sukaɓe ene piije e lawol ita jawdi makko o yeenaɓe o yoɓe ƴande futtoye duɗe heɓe jam ɗum woni ko tinni taw yidde Qur'an ha arti e ceerno men oɗo so tawi tan ko wiyama oɗo ko janggo walla oɗo ko jangguinowo enen fof eɗen gandi omo ittani jomum gueɗal keerigal e makko ɗum ko kala gonɗo janggowo e jangguinowo ene faami ɗum e makko wadde tindini ko Qur'ana wonko woni e mum ko ganduɗa wonma ko yimɓe ganda sa yi ko futino ceerno hande ene jiiɗiri Qur'ana naani wonko Allah waɗi e Qur'ana wadde nden moƴƴere nde Allah waɗi e Qur'ana ha feeñiri naani yo Allah tan cemmuɗi e meɗen fof barke Qur'ana awdi yo ɓooy yaade eko waylani no barke Qur'ana awdi allahumma salli ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya pun salminama ɓe jurama ɓe ɗonama Chef Daha Sow mami jaɓɓaɗo ngal ɗo jaɓɓugal teddugal nde ɗo deftere Allah a salminama feewi a juurama hen a yettama hen a do'onama hen kadi a wiwama yo Allah ɓeydu cellal ɓeyde mbawka ɓeyde gandal ngal ya barke Allah ene laaɗum barke safnama tijani. Assalamu aleykum warahmatullah. Yes,
وجاب بورة عصرة متدانية لدى من هجاب النور كان هجاب بالكبرياء والنسب أصبح باقيا له الحمد والإيجاد جل جلاله والإمداد بالفضل المنير نواهيا ولولاه لم تدر خليقة قدره فتح الله الكنوز البوادية تقلبت في الأسلاب من صلب ساجد إلى ساجد ما زال مجدك رافيا لدى من نجاب النور كان إجاب لو الحمد والإيجاد جل جلاله والإمداد من فضل المنير النواهيا ولولاه لم تدر خليقة قدره فتح الله الكنوز البادية وإذ كنت في الأرحام دابت ولم تزل تدوف بك الأملاك ترقى المراقية بمولدك الدنيا زاهت وتزينت وطال الأرباب العقول العمانية بمولدك الإيوان صار منكسا وللماء غير بعد ما كان جاريا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بعد فوف إن جتي الله إن يولي أن الله صلى الله عليه وسلم نتمني دنانغال سيرم نغندنا إن غري جباد ندو مدير الله ono jabbare jiyaɗa allah o ono ceermen ceerno Sharif Taha Sow en calmini kadi dennagal galle o kala e ɓesgu galle o kala e dennagal arɗo yentude men e ndeɗo moƴƴere allah sikki ala woni sababu ko rendini en ɗo kono enon kala no gandirɗen ni kanko ceerno Sharif Taha allah nawinomo Dakar e ɗeɗo balɗe gam hawrutoyde e concours alqouranil karim mbaɗannoɗo toon taw e nder on ɗon concours ko arno hen noditade woni fodde yimɓe capanɗe nayo e joyo capanɗe joyo ko arno hen noditade woni yimɓe capanɗe joyo taw e nder ɓeɗo yimɓe capanɗe joyo ene sohla hen yimɓe tatu allah waɗi noon o yehino e inde wuuro ngo kanko Ceerno Taha ɗum ne kadi ko teddugal wonande wuuro ngo sibu wiyete ko ɓiɗɗo Madina Gounassnage jimmiɗo Madina ari yantude e kawgal alqur'an ngel allah waɗi o ari hen ɗimmijo ɗum ne kadi ko ganduɗa ko hunde yettirtede allah no feewi enen fof ko ɗum teddugal men enen fof ko ɗum weltare meɗen ɗum woni sababu garɗen ɗo rendude makko e moƴƴere allah nde allah addide ko noon kadi rendude makko weltare nde allah waɗani enen fof nde wonno kala goto e men so tawi dañi weltare ene wayno ko enen fof o dañino weltare nde ɗum waɗi nde tinnen ɗum enen kala wonani en weltare wonani en softede dañƴen kadi pellital e yimɓe gam wawde arde yentude makko e rendude makko weltare nde nde wonno neɗɗo musidɗo ma so tawi dañi moƴƴere en omo yiiɗa kanko neɗɗo dañi moƴƴere o yiide musidɗo makko yiide bandiraɓe makko kono noonne kadi so dañi ko wona ɗum omo yiiɗi kadi yimɓe gara ndenda e makko ɗum allah waɗi o waɗani en noon ko moƴƴere ko weltare wadde so tawi o yii sehilaɓe makko o yii bandiraɓe makko kadi ko hono makko en jangguinoɓe alqur'ana ɗum ne kadi ma ɓeydamo toftal ma ɓeydamo kadi weltare no feewi wadde dennagal enen ɓeeɗo arɓe kala enen foof eɗen mbiye bisimilla men ɗum noon alan mbatten sona tottimo konngol kanko Ceerno Taha on saaha o wawa yettinde konngol caggal muɗum kala hen joguiɗo konngol wawa yettinde mbawen duwodirde eɗen gandi ko korka kadi ene faadi
kadi ko en yahoɓe so tawi en juuli futuru to en yiidoyoɓe ceerno ɗum kadi nan on fadi hen wadde alay saago mbawen tan heññude hen no foti fof kala goro ko foti yettinde on saaha yettina kankone kadi haala ko foti haalde ko on saaha mbawen dowdirde inchallah ƴeewen yeydirde e khalifa o inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد دون كو أنياري ورندن دو مسح القرآن آية جسد إن شاء الله تعالى جتري من جبر سبحانه وتعالى لدون دون كرجول بكال إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. شكرا يتدل جود رسول الله صلى الله عليه وسلم كو يتود جكنا بدو يتود كدي سيرم بي gila e Gunas ha e Ceerno Saïd Noto Dakar wonɓe sababu ɗum ɗo yo Allah jurnu gurnamiji maɓɓe hokkaɓe cellal e sembe hattan e mbawa ko yo Allah waɗan ɓe moƴƴere e dendagal jiknaɓe men dawliɓe woni Baba Hammadou Abou Djimbat e Bam Djibril Abou Djimbat Sow yo Allah waɗ barke alqur'anu tawiyaɓe toon e dendagal julɓe ruttiɓe dawliɓe en ha e yam nenne ha e Ousmane miragel men ha e galle o fof ha e julɓe Madina e ko takki Madina ko taari Madina Gunas e legal ngal ha caggal wuro ngo fof ha leydi Sénégal e kadi muslimina wal muslimat woni julɓe worɓe e rewɓe eɗen nannaɓe e oɗo du'aw e on ɗo kamɓene eɗen gandi toɓe jeehi to enene ko toon paaɗen e mbiyatan tan ko yo Allah leernu ɗum e yo Allah waɗ toon yurmede e dow maɓɓe kamɓe ruttiɓe ɓe miɗa yetta Allah noon no feewi mi wawa haalde jettoru ɗum to no haali
wallahi alazim jettoro hulɓuni ko hawni e jettiri ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah hokki en ɗum ɗo keɓɗen ɗo woodi rewri ɗum noon ina waɗi sababuji sababu o noon ɗum addi enen jiɗɗen haalde sababu o ko sababuji ɗiɗi ha tati sababu o ko sababu jignaɓe ittuɓen ɓe nanni en alquran ɗum ina jeeya e sababu goɗɗo ko kamɓe jangguinɓe en qur'an o inchallah e seereɓe ɓe fof sababu goɗɗo ko duysatnoɓe en ha woni en jottima ha yetti oɗo ñalawma ɗo wallahi alazim yimɓeɓe tampi mi wawa limtude ni inde mabɓe gaga ina waɗi ɓe ganduɗa ɓe ina hulɓini e kadi ɓe jiiɗa yo haala ni gaga so Allah ɓe tampi hen ha no fewi ha tengti Mama Siray Sow oɗo so Allah ko o tampi hen haajuji mum hammuji mum fof o acci hay ceerno babol oɗo e ɓeɗo jeeyaɓe Allah jooɗi ɓeɗo fof simi limi tan waɗa goppum ha e leegal ngal so Allah yimɓe fof ton tampuɓe so Allah saabu tan yimɓe yo joom dañ polgo eyyi kamɓe fof ɓe jinno ko yo en keɓ polgu gaɗan ngu Allah yiɗi en noon ko Allah yiɗi en keɓɗen polgu ɗimmo woni keɓɗen gonɗen ɗimmo e nder ɓe ganduɗa wonde ɓe cuɓano wonde ɓe jawti e ɗon mi arta ɗon hami ɗiggiri ɗon ha ɗigga min wona tinnara min hooram saabu ahlu Dakar yimɓe Dakar koɓe yimɓe Qur'an yankoɓe wawɓe Qur'an hulɓaniɓe janggoɓe Qur'an famɓe Qur'an wawɓe Qur'an welɓe Qur'an sa immima ɗo jaaɗa ha toon sa renaki tan mbiya a ɓorantako paɗe kamɓe koɓe hulɓaniɓe e banggue Qur'an wona ɗum noon nawi kam toon tan ko jingol julɓe ɓe darima ɓe jingi jingol ngol ganduɗa ngol hay sa filmi a wawata yiitude ngol a wawata filmidde ngol hakke jingol ngol no wayi mawnude jomum eɓe cooda crédit ji eɓe nelda eɓe mbaɗa SMS uji eɓe goto ha eɓe neldodira eɓe neldodira crédit ji ha e kalisaji ha e weefuji goten beele keɓen pol wallahi lazim aɓen ɗon jooɗi ɗo ha Ndar noon ɗo ha Dakar ha Gabon Sénégal fof tout ha Maymonaten fof koreji pop ala hen ha ko taani worgo ha e nder worgo so Allah wallahi ha e Daka FM ɗo ɗo jiiɗa ɗo kamɓe fof koɓe dariɓe ɓe jingi ɓe coññi ɓe kirjini ha e Baba Kane Awmara ɗo jooɗiɓe o kanko ne ina jeeya e ɓe ganduɗa ɓe mi ala juuti mumɗen so Allah yo Allah waɗa noon teddugal aduna e laakara yo Allah waɗa noon kisal nder e boowal ha e ɓesguji ha e dewle ha e golle yo Allah yoɓon joddi moƴƴiri Allah woni joɓowo yo Allah yoɓ mi wawa on yolde mbawmi ko donade on e yettude on e jarde on e wondirde e manggo Allah wiide Allah woni joɓowo yo Allah yoɓ tawi tan neɗɗo so waɗi moƴƴere Allah gonani ɗanaki Allah wi ko joɓowo wallahi nde wonno Allah ma yoɓon moƴƴere inchallah ɗum ɗo fof ko jingol legal ngal ala keddiɗo goƴoji ha e duwoji SMS uji nelde message vocal ha e appel aji jomumen eɓe duwo eɓe juuɗa hay dar ɗiɗi eɓe callimo eɓe gandiyano joom moƴƴere heɗum woni ɗo nde ari luppata arat tan jiknaɓe nan ɗo ha e hoddiɓe ha e miñiraɓe ha e mawniraɓe ha e bandiraɓe fof en ɗo o duwa mo sooyata ɗum woni ɗum dañɗen ɗo eɗen ɗum jettiri Allah no feewi eɗen jetta julɓe kadde jettoɗo wallahi mi wawa haalde hay ga mi wawa hay limtide ɗum ɗi so Allah wallahi yimɓe fof ɓe jarama te wallahi mi duwanima on de mi jarni on on jaafo tan oɗon jarno min haalam ka fof ko yettude on e jarde on e donade on mi ala goɗɗum wallahi lazim mi yetti Allah no feewi mi yetti on mi duwanima on yo Allah waɗan en moƴƴere ɗum noon min tartu Mouhammad Siray Sow kanko no yettina konguɗi makko e no hasi taw ma won hen ko gaccuɗen kono noon on pamat tan inchallah min gañi kadi tonguɗɗo yimɓe ha juuti inchallah ɗum noon julɓe fof on jarama onon fof on jarama on jettama on donama yo Allah yoɓon moƴƴere inchallah hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh komin mbaddon ko man mbaɗe ɗum moƴƴi c'est bon ɗum ɗon no feewi ko yettande Allah tan ceerno Taha yettande Allah kadi julɓe ɓe fof o haali ɗum e haala
hande so tawi ko janngude qur'ana tan hada tawi toon waawɓe no maani kanko hay ɓe kaali ɗum ɓe kaali wonde kanko ko rokkimo ɗum ɗo koko jingol mangol ɗum noon ko julɓe o janggi hen voteji ɗi o haali duwuji ɗi o haali Allah jaabimo ceerno ɗo yimo polwu heɓimo alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah rokke wattude ɗi sahaji kewɗi ya barke alqouranil azim Allah junnan en gurdam ceerno e seeɗaɓe ɓe ceerno bono war ceerno e jinnaɓe ɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calminii denndaangal banndiraaɓe julɓe tawaaɓe hannde e galle baamen oɗo ɗo e leegal Nasrullahi galle ceerno Taha Sow en njuuriima fof en beltaniima fof en calminii jinnaaɓe ɓe ina gasa ko haalirno fof ceerno Abdourahmane Sow haali ceerno Taha fawti heen ko yettude Allah tan ko wiide alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en juuli annabi o Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum woni ruhu godal kala ko wodiri ko sababude mum ko daña ko dañira ko sababude nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e sababu barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e sababu barke ceerno men ceerno Cheikh Sirajuddin Cheikh Alaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu mo ganduɗa no ceerno Abdourahmane Sow wini wonno haaju mum wonno himɓe mum wonno yidde mum ko alqouranil karim ko ɗum wonno darde makko ko ɗum wonno duwuji makko ko ɗum sinci goɗo wuuro ko ɗin duwuji jaabi gari ndewi e jinnaɓe men yidde mabɓe alqourana e yidde mabɓe l'islam e yidde mabɓe sunna e yidde mabɓe jokkere henɗam e moƴƴere mabɓe e tijjaniyankagal mabɓe almudagal mabɓe e yidde mabɓe ceerno rufi e ɓesgu he en kaali en no ceerno Taha wirni ko barkeji jinnaɓe e fof tan keɓirɗen ɗum ɗo ɗum noon en jetti Allah no feewi bandiraɓe kadi jingi woteji ɗi wuro ngo fof no ceerno Taha wini mbeɗa fotta e jinnaɓe hewɓe ɗiɓe gello cukalel de duwana ɗengel hewɓe kadi jinnaɓe ganduɗ taw gandamo ni ina duwanoma ɗum woni kamɓe fof tan en jettiɓe en jaariɓe ko daña ko sababude ceerno yo Allah nawrani ɗum yeeso ko dañi ko yo Allah waɗi hen barke yo Allah ɓeydu ɗum yo Allah ɓeydu barkeji ɗi yo Allah ɓeydu moƴƴereji ɗi kala ko neɗɗo heeɓi alqur'ana ina handi hen en beltima no fewi ko weltade tan e yettude Allah e yettandemo Allah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh te salatul fatiha آمين يا رب العالمين أمنهم وصونهم كذا تسهود بهدايتي وليزيدين المخاتم متمنى أهلك مجيد بزهم دار رحمتي دار آل الكرامة وليزيدين المخاتم جناي كل مصطفى أمين نبالي بالبرية دين مخاتم مكتمل أيك جناي كل مصطفى أمين نبالي بالبرية سيدي مخاتم مكتمل أيك
هو الرحمن كان منالما